wiyete woni kam en jogii lootngal mum wune ɗo natɗa fof woni heedda heen ɗum kay ko bange lootngal woni ne woodi ko natɗa fof daña heen woni ɗum ko bange gollal hayso koko gollotɗa sa heɓani heen woni a hewata jar jofe gollal he lootngal woni ko hayso leɗɗe fof kaldetaki holto jofanɗa men tan mbiya ɗe ne jeeya ɗon jeeya eyi andi koko gueɗe ndendenteɗe wona gueɗal gotal hayso hunde settaniɓe kam andi ko wonko fuɗata ndungu ne wiya tuppere koye woni jeeya koye woni jeeya heewi ko waddete hen ina heeɓa woni eyyi kono ko heddi ko kadi ko banggue poɗodire ko jamanu notadema paɗe hewde galle ma ɗum ina jeeya kadi e loot e gueɗe ɗe mbaɗeteɗe e banggue laamuji walla foɗodiroɓe laamu sa haali kadi daña yimɓe keeɗo ko kalata ko daña notama ɓe jaɓat daña neɗɗo noon ɗo dañi foof walla kala ko nanni e ɓerɗe mabɓe ɓe keddo hen kala kalɗa yimɓe mbiye so jeehi jalta hen ɗum ina jeeya e horade e famɗude woni ɗum ne namni ko longal walla namni tan ko waɗi ko sirruji ɗi jomum waɗata saabu ko jolle sirru dañde jamanu o taw ene waɗi daaɗi mum ne waɗi sirru jolle sirru ande hade affaire o ko ɗum mboolem arata rendata gotel gara kaala yimɓe keɗo eyyi waɗi koko natrate batu waɗi koko mbaɗata ava batu jaɓanma walla wonoɓe batu ɓe jaɓanma walla ɓe mbiya kaari ne welimi tan saabu wonɓe ganduɗa sinno ko jawdi mbaɗi hen milliard uji kono dañani ko jinno